بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مجزي العاملين خيرا في الدنيا والآخرة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله تبارك وتعالى في السر والعلن. اتقوه تبارك وتعالى في أعمالكم وفي ديوركم. يوم الجمعة 16 من ذو الحجة لعام 1440، موافق le 19 septembre 2019. خطبتنا اليوم يدور في الحث على العمل. En yetti Allah tabaraka wa taala. En seeditike alaa reweteeɗo e goonga tawa nafay rewɗo lorra mo rewal so wonaa kanko Allah. Mi du'anike Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Mi seeditike ko o jiyaaɗo Allah, ko o Nelaaɗo Allah. Jiyaaɓe Allah tooliiɓe Masjidi Tayba, kene, quartier Kenende. Mi wasiyike hoore am, min Abdullahi Kala, mi wasiyike on, onon wonaaɓe hutubaneede ɓen e kala ɓe hutuba on hewti, hulugol Allah tabaraka wa taala. Hulee Allah kene e gunndo. Hulee Allah ka golleeli mooɗon e ka galleeli mooɗon. Hannde e juma ñannde 16 sabbordu donkin, hitaande 1440, no hawrondiri e hitaande 2019ɓere jibineede Annabi Iisaa. Hiɗen suɓii hutuba on hannde fii yamirgol yimɓe ɓen, lerɗingol yimɓe ɓen gollugol, wakkilagol wula e golle, sofa e golle. Ko fii honɗum? A nanay mécanicienjo on, menuisierjo on, maçonjo on, kala ouvrierjo on no wulla golle alaa, golle alaa, golle alaa, aaden no soomude, mo wullitoo. Ila ka o heɓi golle, o yiidi e patron, o yewtida, o fottida, o jonna avance, o muti. Sa ndaari tamaman, o ko hatonjini ko mbuuɗi wonaa golle. Tawi non, mbuuɗi ɗin waawataa heɓaade e ɓaawo golle ɗen. Ko wano ni, si wonii goɗɗo, o naadi kaydiiji makko ɗin ɗo ka fonction publique, maa ka société privée ji, wano banque ji, wano réseaux sociaux ji ɗin, wano réseau ji ɗin, masalan, Areba, Orange, o heɓi golle ton, maa ka banque ji, Ecobank en, Orabank en, Société Générale, par exemple, o heɓi golle ton, maa ka usine ji, o heɓi golle ton, a tawa himo wondi e paresse yaagal ka golle makko. Leer nde o wi'aa nden yo ar o fuɗɗo, o hewtataa on leer. Leer nde o wi'aa nden yo gollu haa on leer o rompa, o rompay adi on leer. C'est-à-dire, ko naati en e hutuba on, ko taskagol yimɓe ɓen no yiɗi mbuuɗi, no faalaa mbuuɗi, kono no añi golle. Hiɓe hawjiri fériéji ɗin, hiɓe feetani fériéji ɗin ɓuri jour ouvrable ji ɗin. Tawi non ko honno haray heɓorta men tawi fof? Ibadallah, jiyaaɓe Allah, ittaqullaha ta'ala wajtahidu fi sa'i wara al amal, li annahu qawamul haya, bihi izdadul azizu izzan wa karaman, wartafa ad-dalilu ila martabati sharafi wal karam, wa huwa al fariqul kabir bayna al umam wa bayna al usar wa bayna al afrad. Jiyaaɓe Allah tedduɓe to, hittine, jiyaaɓe Allah, hittine, wakkilo ɗon, yahon e golle ɗe, naatanon golle ɗe. Si wi'aama golle, yahugol ka ngesa ko golle. Yahugol ka wuro ne'ugol ayna, na'i maa dammi, ko golle. Yahugol déposa kaydiiji mun ɗin ka société privée ji, ka usine ji, ka fonction publique wonande jannguɗo gayni, ko golle. Yahugol rondo, yahugol teena yeeya, yahugol una yeeya, yahugol moƴƴina laawol ngol yoɓina, ko golle. Wonande jannoowo Alqur'aana e Sunna, jannoowo anglais, français, wakkilagol janna, ɗaɓɓa almuudooɓe, hara aamaali. Janna ɓe ila leer wiyaaɗo haa leer wiyaaɗo, ko golle. Si wiyaama golle, ko fii wota yimɓe ɓen sikku tun ko ƴettugol kerikin e sankirde nden yaha ka ngesa. Hittine e ɓaawo golle ɗen, yo en anndu golle ɗen ko ɗen woni koyngal ngurndan ɗan. Ko bere ko golluɗaa woo ngurndan maa ɗan daroo ñiiɓa, tabita bere ɗum. No paaresirnoɗaa e golle ɗen woo ngurndan maa ɗan ɗaanora non, ɗan waalora non. Ko sabu ɗee ɗoo golle tedduɗo ɓeydorta teddungal. Ko sabu ɗee ɗoo golle hoyirɗo teddirta. Ko wakkilagol golla sabimbinta yo teddunooɗo ɓeydo teddungal makko ngal. Ko wakkilagol golla sabimbinta yo hoynooɗo wontu aaden tedduɗo. Ɗee golle ko ɗe senndindiri hakkunde mofte ɗen. Sinon, so ndaari wano 1958 ka hedduɗen indépendant, wano Chine en, wano Japon en, wano Malaisie, ɗiɗo peeji tati hari fos ɓura en, bal ɗiɗo peeji tati hari tati ne ko wallitotooɓe ɗi. Ɗiɗo peeji tati, so lanndike jannguɓe histoire anndi ɓen, fewndo hetteten indépendant haa 1960, haa 65, haa 70, ɗiɗo peeji hari Lagine ko wallitotooɓe ɓe, ko furnisayɗo ɓe arme, ñaamete, wallitorgol ɓe yimɓe. Hannde ɗiɗo peeji tati kala, si Guinéenjo yahay e majji ko hoore visa, ko hoore jeejugol. C'est-à-dire ko parce que ɓe golli, ko golle ɗen senndindirta mofte ɗen. Waɗa ɓeeɗa tedduɓe ka maɓɓe no metti naatude. Waɗa ɓeeɗa hoyɓe ka maɓɓe metta naatude. Ko ɗee golle senndindirta famiiji ɗin. Waɗa o famii ɗa tedduɗo, waɗa o famii ɗa hoyɗo. Wakkilagol ngol golla ko ɗum ɗon ko senndindirta jamaa. Yo en anndu. قال الله جل جلاله: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Allah tabaraka wa taala daari ka Alqur'aana, ɓee ɗoo golluɓe golle moƴƴe. لا يراد هناك العبادة فقط. Wonaa dewal ngal tun woni ko faandaa ɗum. بل يشارك هناك العمل الدنيوي. Woni ka haqiiqa hino naati ɗon hay golleeli adunayankeeji ɗin. Kala golluɗo golle moƴƴe, Alqur'aana wi'i men wurnay mo ngurndan labaaɗan. Ndaare ka fulawa, par exemple, finuɗo dawi ka ngesa. Haa setto lanni himo remude. Haa ndungu lanni himo duulaade, himo reenude. Haa dabbunde lanni himo sowde, himo wawde, himo yaaɓude, himo ɓorude, himo tettude, himo ittude, ko nantata e ɗum. E taw ɗon setto ngon fof dawaali, ndungu ngun fof dawaali, dabbunde nden fof dawaali. Est-ce que avenir maɓɓe on, ñaametee maɓɓe, nguuree maɓɓe, ngurndan maɓɓe ɗan fotay labegol, fotay welugol, fotay ɗaatugol ka ceeɗu, tentenii si nguya ndungu aroyi? Wataano. Ndo, hara ka golleeli adunayankeeji tun, wonaa fii wi'eede dey ka dewal, ka dewal kan ittee sikke. Allah daali ka Alqur'aana, ɓee ɗoo golluɓe golle moƴƴe. Mécanicien jo golluɗo no haaniri, maçonnerie jo golluɗo no haanori, ɓe menuisier jo, vitreur jo, électricien jo golluɗo no haaniri, agriculteur, remoowo, tutoowo, aawoowo, e éleveur jo, ne'oowo, aynoowo, gooto kala golluɗo no moƴƴiri, golluɗo no haaniri, jannoowo Alqur'aana e Sunna, jannoowo gannde adunayankeeje, kala golluɗo no moƴƴiri, no waawiri, no haaniri, no labira, Alqur'aana inni, Allah daali ka Alqur'aana, men wurnay mo ngurndan labaaɗan. Men wurnay mo ngurndan labaaɗan. Hay si ko o keefeero, so o golli golle moƴƴe, Allah wurnay mo ngurndan adunayanke janɗan, ngurndan labaaɗan. Hay ko keefeero. Parce que Allah tabaraka wa taala wi: "إن الله لا يضيع عمل عامل منكم." O waɗaano ɗon sarti julɗo maa keefeero. O yeebataa golle golluɗo e mooɗon abadan. Si keefeero on wakkilike golli fii ka makko yo développe, fii yo ngurndan makko ɗan heccuɗo ɓaaɓa laɓe, fii ko keefeero, o sujjanaali Allah haa han, julɗo on ƴetti juɗɗen takki ka reedu, waɗi paareseyaagal, wi'i ko woni o kañum hoolori Allah, gollaali, memaali, naa yo lakkere yaltu, wonaa yo ɓanndu dimbo. Keefeero on, Allah yoɓay mo golle ɗe o golli ɗen ka aduna ga, ngurndan makko ɗan laɓe, ɗan wela, ɗan heccina. Ko ɗum woni ko Allah tabaraka wa taala daalani en ka Alqur'an. Ɗum ɗo ko ka aduna. Ka laahara, wala najziyannahum, men yilto non, men yoɓoya ɓe, bi ahsani ma kanu ya'malun, kon ko ɓuri moƴƴude ko ɓe laatino ko ɓe gollayno ka aduna. Joddi ndin, ça fait deux. Kala golluɗo golle moƴƴe, men wurnay mo, men jonnay mo bonne vie. Bonne vie. Ɗum ka ngurndan aduna ɗo. Musliman kana aw kafiran. Foti ko julɗo, foti ko keefeero. Amma non ka laahara non jooni, joddi ndin no waali ton ɗon ko khassatan lil muslimina lil mu'minin. Joddi ndin ton no hertani julɓe ɓen tun. Awa ton non ka laahara ton non hannde kadi, wala najziyannahum, wallahi men yoɓoyay ɓe non ajrahum, joddiiji maɓɓe ɗin, bi ahsani ma kanu ya'malun. Kono anndi golle ɗen, ɗe nafay aduna, ɗe nafay laahara. Yimɓe ɓen gollu. Innal hayata tayyibata war raghdata la tati faj'atan kayfa ma kana qadrul insani wa nasabi. Walakinna bil jiddi wal ijtihadi fil amali ayya kan. Kal amal bil ilm aw bil mihna aw bit tijara aw biz ziraa. Yo en anndu ngurndan labaaɗan, fowtere, hettaare, ɗum ardanta goɗɗo surprise. Ɗum ardanta goɗɗo hadaran ni nama ni, o tumbindira juuɗe, hettaare nden ara tun tawa mo. Noone wono dambe makko ɗen foti. Si ɗi ara ko ɓii kaari, maa ko ɓii kaari, waawata wonde. Fowtere e ngurndan moƴƴan, e haarande, e hettaare, ardanta goɗɗo surprise. Bal ɗum arani goɗɗo wo wondude e wakkilaare, e tinnaare, e gollugol, e lakkegol. Pullo Fuuta wi, "Ko seeɗani mi maaya, heɓata addi mi ndaara." Ɗum noon enen en jaɓata gollude haa hay seeɗani mi wuura. Na fere ma wakkilo haa seeɗani mi maaya. En jaɓata, en wakkilataako. Jooɗagol ka jooɗii wo no uggini, no cokkude téléphone, no manipilude téléphone. Ɗum okkorta goɗɗo brevet, ɗum okkorta goɗɗo bac, ɗum okkorta goɗɗo examen. Bal ko wakkilagol wula e golle ɗen revisa. Ka yi'a o hino uggini e téléphone on hino cokkude, ɗum hunjintaama Alqur'aana, ɗum feƴƴintaama si qiyamul layli hewtii men jonna ma ya naafo, ɗum feƴƴintaama e ka naafila, ɗum feƴƴintaama almaamiyaagal ya almo. Bal ko wakkilagol waɗa baas uggino e defte ɗen jannga. Ka yi'a wono uggini e téléphone no coka no ndaara actualitéji Facebook. Ɗum jonnataama motooru heyru, ɗum okkortaama parcelle ka meɗen ɗo. Bal ko wakkilagol golla. Ko ɗum waawata sabimbinde neɗɗo o heɓu ɗum. Ko tinnaari e tinnaari. Foti noon ko tinnorgol ganndal ngal, foti ko tinnorgol métier on ɗi ɗiɗi kala. Kal amali awil mihna. Foti ko wakkilorgol ganndal ngal, foti ko wakkilorgol métier on, aw bi tijara, ma foti ko wakkilorgol commerce on, awi ziraa, ma foti ko wakkilorgol remugol ngol. Hannde so yii enen ɗo fof meɗen hiɗen sooda ɗo haako ataya cheval. E ko nannditata e ɗum yara. Ko ngesa goɗɗo noon. Tawɗo ndiyan saaƴi wo si o saaƴini. Awa legoy so o woni sabu saaƴi. Ko yo asu koloru, forage, haa ka jeɗɗaɓiri o heɓa ndiyan ley. O installa masinji. Ɗum yarnana mo mba ngesa makko. Maa ko yo naɓu tiyooru ka maayo, o finansa ɗum haa hewta ko waawa sarƴande mo. An non ndiyan aray 6 mois sur 6, lebbi 6 e hoore lebbi 6 ndiyan no ara. Ko ngesa goɗɗo, ko baape goɗɗo wonɗen wulnude ataya yare. Ko ngesa goɗɗo wonɗen ñaamude o maaro Bangladesh, maaro dane korto katta. Ayi. Ko woɓɓe mutude ka ndiyan yungo jardin ko wonɗen ñaamude. Ko dingira goɗɗo wonɗen yarde Peak Milk, Omela, Zago, Nido, korto karta. Hen innanooma Pullo Fuuta no anndira ko nagge. Fotuno Pullo Fuuta e soodu ko woni wo ko woni. Kono awa hara o soodaali ɓira. Hara o soodaali goro. E ko nannditata e. Bal si Hollande ɓiraali en yarata. Maroc, Saudi, si ɓiraali en yarata. Allemagne, Amérique, si ɓiraali en yarata. Wo Pullo ko nagge anndira. Wo Guinéenjo no anndira nagge mi waɗa jam. Ayi. Ko be wakkilagol gollira ganndal ngal, ma gollira métier on, ma gollira commerce on, ma gollira demal ngal, demal ngal. Gotile ɗi nayi. Ko ɗi wattata goɗɗo alɗuɗo. Ko ɗi wonata sabu yo goɗɗo wonu tedduɗo. Ko ɗi wonata sabu yo goɗɗo on haaru, ko ɗi sabimbinnata welugol ngurndan goɗɗo ka aduna. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, "Wa man abta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi hasabu." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, kala mo golle mum leetini ɗum, dambe makko ɗen avancintaa. Fii ka woni ɓii kaari, ka woni ɓiɗɗo premier imam on ɗo, siɗa faala. Ka woni ɓiɗɗo hooreejo Ligue islamique on divré ka, siɗa faala. Ka woni ɓiɗɗo président de la République on fewndo ɗo ni, siɗa faala. Si tawi a wakkilaali, a golluɗaa, janngaa ɓuraa goreeɓe maa ɓe, gollaa ɓuraa goreeɓe maaɗa ɓe, waawaa métier ɓuri apparenti ɓe ɗimmo maa, si métier maa o, ganndal maa ngal, si ɗum avansaali ma, ɓii huunde kaari maa on avancintaa ma. Ɓiɗɗo salliijo on feƴƴinte acce ɓiɗɗo maa an imam. Acca an ɓiɗɗo imam on. Ɓiɗɗo fittoowo juulirde nden on feƴƴinte juula acca ɓiɗɗo an ɓiɗɗo imam on. Ay. Ɓiɗɗo ɓii remoowo ronay laamu ngu yaakuto laamu ngun ka présidence acca an ɓiɗɗo président on. Ne ɓaali ka waɗi 2008. Président maayannooɗo en on l'an 2008. Tawi mo mari ɓiɗɗo ɗo. Ko ɓiɗɗo goɗɗo goo, remoowo ka buruure dow ga, ka pitaaji dow ga, goreejo makko kon firti ƴetti laamu. Kala mo golle mum avancinaali en ɗum, sukaaɓe, notez bien. Kala mo golle mum avancinaali ɗum, dambe makko avancinaali. Ko neeɓuɗaa jooɗaade tappa, min ko ɓay ko min ɓiɗɗo premier imam o, min ko min ɓiɗɗo imaamu ɓen ka quartier ɗo, ko min ɓiɗɗo salliɓe ɓen ka quartier ɗo, ko min ɓiɗɗo chef quartier o ka quartier ɗo. Ɗum avancintaama. Ɗum avancintaama. Ko min ɓiɗɗo waliyaaɓe, ko min ɓii waliyaaɓe Fuuta ɓen, ko min ɓii waliyaaɓe ɓen ka Soosooɓe ɓen, ko min ɓii waliyaaɓe ɓen Hooto Gine. Avancintaama. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, kala mo golle mum avancinaali ɗum, dambe makko avancintaama. Ibadallah, jiyaaɓe Allah tooliiɓe Masjidi Tayba e kala ɓe kutuba on heewi. Jiyaaɓe Allah, musiɓɓe am wonɓe Afrique centrale, musiɓɓe am wonɓe Amérique Nord, Amérique latine, wonɓe Amérique États-Unis. Jiyaaɓe Allah, musiɓɓe am wonɓe Europe, wonɓe Asie, ko onon fof woni ko mi hawtindiri mi noddi. Mada yurja min shakhsin la yuhibbu al-amala wa la yajiddu fihi. Ko ɗum tanƴinoraa, ko ɗum tanƴinorɗen neɗɗo mo gollataa, wuɗataa e golle, wakkinotaako? Ko ɗum on tanƴinoraa? Rien, absolument rien. Rien. So tawi en fof eɗen anndi kotiraawo men wonɗon leyɗe Porto ko waɗugol hootanuru e waɗugol chaîne ji e publiyugol photoji purƴi o ton. Jooni a yi'ay sukaaɓe no publiya photo hara no purƴi toni wa jiɓɓen. Hay gooto e men ma porta ɗo téléphone mum bonata ɗo nodda mo walla meɓa téléphone. Ɓal dotte ndoloyri ndin ko tuma satti ngaɗi to wo nodda e nga waɗane lan ɗo a waɗane lan sadaka. Ti renverse. Tout le monde va sauter. Ay, ko honɗum o tanƴinora? Kutuba on lanndi. Ko enen jaaboto. Aaden mo gollataa, wulataa e golle, ko ɗum o tanƴinora? Hay putte. On yii. Hay huunde alaa ko o tanƴinora. Bal kayfa yanalu al-izzata wa yarqa ila al-ma'ali min himmati. Taa e golle wakkilotaa, ko no resisirta yeelaaji makko ɗi. Ka yiɗaa mo jooni, he, si Allah okkorayno lan ɗo jooni moto. No, ɗum ɗo, ay ɗo, minen ɗo, suuɗi ɓe ɗo jooni moto heyru ɗo, o gollay moƴƴa. O wakkilaani, ko no hewtirta ka yeela, ko no resisirta. Ay ɗo, ɓe ministre ɓe Guinée ɓe no pro, ay ɓe député ɓe men Lagine ɗo, o maire commune ɗo pro, ministre, non, Allah jonata toori mo ɗo woni. Si Allah waɗayno lan huunde kaari, mi waɗayno huunde kaari. Ko no wonirta on yeela, ko no hewtirta huunde kaari, a janngaali, a gollaali, a wakkilaali. Ça peut pas. Waawata on. Wa qad qala Hakim, "Man talaba al-ula sahira al-layali." O ɗo wi'eteeɗo Hakam, Hakim, o maaki wo, kala faalaaɗo toowugol, o hiira e jemma. O hiira ka honno? Ka deftere. O hiira ka honno? Ka livre. O hiira ka honno? Ka kaye. Bal goɗɗo no waawi hiirude hay e téléphone hara wonaa poyla. Hara ko waɗugol recherche. Base, ɗaɓɓutugol piiji, janngugol e wakkilo. Hino e nder kaan on ko wona joueede ɗo kon, mi ka Facebook ɗo, mi heɓi ganndal hay ngal, mi anndaa hay nde wootere, mi yi'aali ngal e deftere haa hannde, mi naniraali karamokoojo haa hannde. Ko joueur ɓe ɓen jouata kon marka. Ɓe suuya, ɓe sujja. Salihu Usaymin Fawzani, Cheikh Salihu Fawzani landa ngal ɗe balɗo ka nder Facebook, ko ɗon mi ngal mi jangi. Nam ya ma'ali Cheikh, nam kono yo karamokooɓe towɓe, al mufti jaabotooɓe lande fewndo ɗo e nder aduna Allah. Ma hukumu sujudu la'ibin? Kon ɗon ñaawoore sujjugol joueur ɓe ɓen tuma nde ɓe gañi? Mada ajaba Cheikh, kon ɗum Cheikhujo on jaabi? Hada hadarun, hada la yushra. Ɗum ko mere tun non, ɗum sartinaaka. Yani mara nafoore, wona dewal fus. Parce que asili sujudere nden, asili faraha makko on, asili weltaare makko ne Islam ɗaɓɓa. Sa jokki huunde nde Islam wi'a ya jokko haa a weltike ton, ko an welti ton. Islam kam weltaaki. Ko weltotoɗaa ton inna yo mi hooru ma mi sujju haaju ma. Parce que asli on dagaaki. Ko ɗum woni ko jaabi ka Facebook. Anndi ka aɗa waawi cokkude ɗon e banngal goo tawa ko a gorko yaltata. Kono hara ka ko cokkugol ɗon haa ka yi'i rip kar fala Kante maayi wo naata ɗon non. Albonji Jelo yaltini naata ɗon e winndugol rip. Winnda rip un chanteur Black M waɗi accident to naata ɗon tawa ko ɗon o watta bas. Ayi, Albonji Jelo yaltini, ende tuma o fuɗɗi. Woodi woɓɓe ɗo sa landike ɓe Barça ko combien de année créa ɓe yetto ma. Coupe Europe jelu ɓe yetti ɓe yetto ma. Combien ɓe woni championnat e nder Espagne ɓe yetto ma. Ayi, tawa fus hadara e mara nafoore ton. Mara nafoore e anndugol. Ko ɗum woni ko Hakam wi. Wa qala akhar, turidu al-izza thumma tanamu laylan. Woyɗa faala teddungal a waala e ɗaanaade. Al jawabu la tajid. Jawabu yewa ko teddungal ma teddata, heɓata teddungal. Mais retournez-vous. Yeƴƴite tun ndaaron tun taw ka fulawaaji men addo misal ngal ɗon. Innaaɓe ɓen ko mawɓe waliyaaɓe, ko mawɓe karamokooɓe, yahaynooɓe ɗaɓɓire barki. Fewndo ɗo, so ndaari ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ka saare ga fof ko ɓuri heewde kon woni foofo. Parce que kañum mawɓe mum wonu ɗaɓɓirde ɗum barki, jonni yimɓe ɓen barki kin haala niwde luttaali. Kamɓe ɓe ɗaɓɓaali. Barki ki ɓe mari ki yimɓe ɓe ngari doomi ki fof ko naɓi. Fula garam ɓe wona ɓe ɗaɓɓina. Ɓe adda saaku maaro, a meɗe ari doomugol on du'a e barki. Ɓe ƴetta ki ɓe jonna. Goɗɗo adda haɓɓere goro, miɗo ari doomugol barki. Ɓe ƴetta ɓe jonna. Goɗɗo ara liɓa kutumwal leɗɗe ka yaasi ko ɓe iwlora, miɗo ari doomugol barki. Ɓe ƴetta ki ɓe jonna. Ɓe ƴetta ɓe jonna haa lanna ɓiɓɓe mum ta fus. Jooɗi tumbiniri juuɗe, kañum woni shaykhuɓe, woni waliyaaɓe Fuuta Jallo, woni koohooɓe. Kañum ronki ɗaɓɓude barki e juuɗe woɓɓe, ronki janngude, ronki wakkilaade, ronki insalude ɓiɓɓe mum. Ndaari hannde yejjiti ndaargol janngo. Ɓay hannde saakuuji maaro, e bidonji nebban, e kaɓɓe goro, e saakuuji sukkar, e bireedi, no iwrude ban wo ban, ɓe sikki ko ni pour tout bon. Ça fait pas, min ɗaɓɓirtaama barki, min yitto min ɗaɓɓira ɓiɗɗo ma on barki. A jonnay men ki fof ɓiɗɗo ma on taso heɓitay ko be warita ka men, c'est comme ça. Right? Wa hakada, piiji ɗin wonaa ɗi surprise. Inna shababan ajizina yaghusul bahar man talaba al-la'i. Kala faalaaɗo kaŋŋe lu'lu'u ko be umota ka bahar o ɗaɓɓa. Kala faalaaɗo liƴƴi ko be umota ka bahar o ɗaɓɓa. Inna shababan ajizina an tahsini mustawayatihim al-ilmiya aw intiqani hirafihim, ajizina an istikhraji barakati al-ard. La taqumu bihim sharafun wala qima. Kala suka tawɗo o gaynaali, o gaynata kanko o ronku heɓugol mustawa ka lekkol. O heɓa toɓɓe njane, o heɓa examen. Toɓɓe njane, o heɓa brevet. Toɓɓe njane, o heɓa bac. Kala ronkuɗo heɓugol toɓɓe njane ka lekkol, timmina diplôme mum o. Ronki ɗaɓɓugol métier, waawa anndude no ngaluuji ɗin yaltinirtee ka leydi. Ronki janngude heɓa métier, heɓa no ngurdam muɗum ɗam wuurira. Kutuba on inni o ɗo teddata aduna. Ko kallon ala mawla. Ko donngal e hoore mawɓe mum ɓen, haa mawɓe mum ronkitata, ta finansude ɗum. Yilto wontitoya kadi donngal e hoore ɓiɓɓe muɗum ɓen. Ay. Ko ni yimɓe ɓen wayri. Kare ko an wakkilto woni ko golla yaha. Na ɗum si mawɓe ma ɓen fete fete nike ñawlanike ma rewi e biye mum, haa heɓanima motoru ya waɗu taxi moto. Ya waladi ya shabu ka yo sagata. Fotuno pendant 6 mois ta jonnitay ɓe coggu motoru maɓɓe ndu. Kororu ndu wontan. Fotuno pendant 6 mois deuxième kadi, tawa heɓi motoru heyrugo, a jogike ndun ɗon a ambosi goɗɗo ka kororu. Kono balɓe jonnay mo ndu ɗon, yaa ɗon haa, ta so kerevi ɗon kadi si ɓe jonnaali mo ko pinere nden kadi koolire tawa ala. La yajidu sharafa, heɓata teddungal Allah. Ayi. Ɗum ko teddungal yimɓe. La taqumu bihim sharaf, wala bi. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-mu'minu qawiyyu khayrun wa ahabbu ila Allahi min al-mu'mini da'if wa fi kullin khayr." Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, haray gomɗinɗo, kelɗuɗo, tinniiɗo, wakkiliiɗo, katakatanniiɗo, waawɗo karba karbannanaade hoore mum. O ɓura yiɗeede ka Allah ɗi gomɗinɗo lo'uɗo humata huntata, si humaama e mum kadi huntoto yaha. Wo yiɗa leyɗe. Sattata men nodda ma, ɗumen men heɓa téléphone. Men heɓa. Sattata men galere ga haa men nodda ma kuuɗe téléphone Europe e Amérique. Bal ko ino jooɗi tun e accutugol ton vidéoji. Surtout mooɓiiɓe Belgique ɗo. Surtout mi wi mooɓiiɓe Belgique ɗo. No jooɗi e yennindiro. Sabotindiro. Fotuno hara iɗa wakkilaade karba karbannoɗa golla haa gouvernement belge. Tawa hino anndi fii ma no accepte ma, ta heɓani ton hoore ma appartement. Si goɗɗo e amen wubbi yehi koɗo ton ta no woodi ka wona. Fotuno a karba karbannike haa a darni Lagine. Jooɗi to e accutugol vidéoji no yenna oɗa, no sabota oɗa, no wirta oɗa. C'est ça. Accee ɗum. Wo ayna joogi Lagine, fii wota Occident e Américain, wonɓe yimɓe men yaltu, fii wota ɓe sikku ko kamɓe tun. Kutuba on fewti. Enen eɗen jooɗi Lagine ɗo. Si téléphone ma boni, en tant que a noddaali ɓe addan ma téléphone, a mara téléphone. Si taƴi yani kadi, hay on téléphone ma yani fusi, si ɓe jonnanaali ma kadi, koddu on yawɗa ramoyɗa centre Savane, centre Fallullahi, centre Fatako, centre Afia, centre Fulaba, centre, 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 en tant que a heɓaali koddu yawɗa ramoyɗa ɗon kadi, écran on kadi wattata. Si ɓe yoɓanaali ma njoddi suudu ɗo, piiji ma ɗi yaltay ka yaasi. Enen kadi wonɓe Lagine ɓen ga, ko ngikkuji men ɗin. Fotuno hara enen kadi ɗen soodi leydi, hiɗen darni, ɓay enen ga ɗum metta fii wono kamɓe mettirani ɓe fii ton. Ta se goɗɗo meeɗi en neldude kodduji ɗo wonɗo Afrique Central, ma Amérique, ma Europe. Ta so hewtiti ɗo, o ɗaɓɓata hôtel ma o waalino, ta ko bere 3 jours ko o watta ɗo kon so feƴƴa ka fulawa. O arta wontita ɗo 3 jours si rendez-vous aéroport makko hewta. Fotuno hara en heɓanay mo chambre khassa won ɗo. Lutta hannde kadi kilimji ko acci ton e sofasiji e frigoji muɗum, ko tata ko poɗugol tun tiroir uddita ñaama. Lutta ɗum ɗo. Kono tawa heɓanay mo ɗum. Ma hara so hewti ɗo, o taka saare nde, yendugol yaha Madina, tan bambe ɗo hiwro ɓeeɗa sitto anko senku wani ndara lambañi, kenen nde ka men ga ta heɓanay mo machine. Hara ko yo carburant on jindina on ka moto humma ma ka oto walma. Kono ɓe ga no jooɗi tumminiri juuɗe tiggitiiɓe e dow anne jolum bam. Sa wakkilike hannde haa ka famille ma a woni ɗo aade marɗo moyen hun seeɗa, a darni ka saara. Jaajiraaɓe e kotiraaɓe e yaayiraaɓe e bappiraaɓe ko woni e leydi ndi fof, kala mo ɓiɗɗo mum heɓi examen, o waɗante coup de téléphone, ya accu ɓiɗɗo maɓɓe mo ara ɗo. An kadi wurira on. An kadi ɗa mari ɓiɓɓe financeteeɓe. Heɓuɗo brevet e leydi ndin fof ko an noddata. Sa wi a nunnana e jaajiraaɓe, e yaayiraaɓe, e kotiraaɓe, e baba, ma, ye kaari no darni Konaakiri. Kaari no mari moyen seeɗa. An kan a heɓi problème. Ay an kan a heɓi problème sérieux. Darnuɗo Konaakiri, o kan o heɓi problème sérieux e sengo goo junngo famille o. C'est parce que non ɗo ko haɓa kaari. Mo ɓiɗɗo mum heɓi examen ma brevet ko haɓa kaari. Mais comment? Wota gooto yowo e goɗɗo. Onon wonɓe Europe golle, wonɓe Amérique golle, enen wonɓe Lagine ga golle. Nelaaɗo de maaki gomɗinɗo kelɗuɗo kata kataajo gaynoowo haaju hino ɓurani Allah gomɗinɗo tumbindirɗo juuɗe. On andi ɓe fof ko ɓe gomɗinɓe. Kono ɓay oɗa golla e nafa hoore mum, nafa yimɓe hedditiiɓe, on no ɓurani Allah. Si wiyaama fi sabilillah fi juulirde nden, ko si ko golloowo waɗata. Na ɗum oɗa ko jooɗagol e wolgol haalaaji baltooɗe na yaltinayɗi mo diina. Wi'ugol Allah jonnata toori mo ɗo woni. Qu'est-ce que ça signifie? Ça signifie que Dieu, ils sont pas honnêtes. Dieu n'est pas honnête. Ko firi Allah nunɗaa, o ƴettataa huunde nden, o jonna haanaaɗo jonneede, ko ɗum firi. Le mot là, on ne doit pas parler ça. Kono ɓay en wowtii ka tun ka pular, ko ɗum waɗi si ɗen addude misal ngal e muɗum. Ayi. أيها المؤمن، إن الأعمال نوع من العبادات، فهي طريق الحفاظ على الأسرة والأمة والدين وبناء الشخصية والذات. يا أخي، ayo musiɗɗo gomɗinɗo wonɗo Europe, Amérique, Asie, wonɗo la Guinée, wonɗo Afrique centrale, l'Ouest. Anndu golle ko jeyaa ɗum e dewal. Finugol dawa ka ngesa, finugol dawa ka atelier, finugol dawa ka garage, finugol dawa ka bureau, finugol dawa ka usine, finugol dawa ka wuro, finugol dawa, finugol dawa ka golle. Ya anndu ɗum ko dewal sa laɓɓini anniye ma. Go'o. Gollugol ko laawol reenayngol ɓeynguure nden. Si wonii famille on, kotiraawo tiggitaaki miññiraawo, miññiraawo tiggitaaki kotiraawo, banndiraaɓe tiggitaaki banndiraaɓe muuɗum ɓen, kamɓe ɓiɓɓe ɓen fof hay gooto tiggitaaki yumma mum e ben mum, ɓeynguure nden nde hiisay. Kono si oɗa tiggitike oɗa, oɗa tiggitike oɗa, ko ñamale ƴawata ɓe. Bal neeɓata nana ɓe na yeeye galle ɗe. Ɓe yeeyay ɗe, à la fin de compte, ɓe yeeyay galle ɗe. Hara ɓeynguure nden lancike hannde kadi. Anngal golle, ça pousse tout, ça provoque de tout. On yii, ko ɗum moƴƴinta hakkunde mofte ɗe. Sa wallay lan mi heɓa doloke yeɗɗuɗo ko mi hutubira ɗo, ɗum ko reenugol mofte ɗen non. Ko siɗa huɗum. Min kadi si mi wallete iwa ka galliriɗa seeɗa mi depana ma. Ko si tawi woni miɗo gollude. Bal ko ɗum woni ko reenata hay diina kan, hay diina kan. Hannde si jawdi alaa faala a wi'ay diina kadi alaa. Ay. Parce que duɗe ɗen fof ko yoɓinteeɗe. École ji ɗin fof ko yoɓinteeɗi. Ka paykoy koy janngata ɗon entre ka l'école hara na internat ji ɗin. Enen ɓe mara moyen ɓen naɓugol ka internat ji. Yahugol jannga 15 heures à 18 heures si ɓe yalti ka l'école fof ko ko yoɓinte. Honto annduɗaa ka diina janngete gratuit? Ɗum ko menen ɓe majlisi ɓe luttiri ɗum. Ɓay menen men fina. Menen men wata zéro. Menen tun luttiri ɗum. Ɓe majlisi, menen janna ɓe majlisi. Mooɓindira yimɓe ɓen ka juulirde fonta defte ɗen janna. Ko ɗum wiyetee majlisi. Anndinee lan ko ganndal honɗum woni gratuit ngal yoɓintaake haranaade. Alaa. Ay, jooni non sa mara ko ɓiɗɗo ma o yoɓanay ka l'école, a mara ko yoɓanay ka internat, a mara ko yo lewru maayi, le 25 a yoɓaali, le 31 a yoɓaali, fii ko diina wona jannge, le 5 a yoɓaali. Payko maa ko arda e kaydi on de avis. Wonde a si tawi woni njuuɗum joddi lewru ndu wala. Yani laysa majanan, c'est pas gratuit. C'est grâce à notre l'argent. Sa ala gollude, diina ala. Golle ɗen ko dewal. Golle ɗen ko ɗen tiiɗinta ɓeynguureeji ɗin. Golle ɗen ko ɗen tiiɗinta diina kan. Golle ɗen ko ɗen tiiɗinta neɗɗoyaagal ngal, binaa'i shakhsiyya. Ko ɗum mahata neɗɗoyaagal maa ngal. Weeti bimbi ɗo, tawi ko paasi kenende ka gudoro nga marɗa ɗon e Madina. Ila ɗo heɓi ley, a marana hoore ma masin. A marana hoore ma kadi 5000 ko yoɓa kadi jooma masinɓe ɓen. Tawi a ñande ko ya seppo ɗo, ya haale seppa ɗa dow. Ko ya seppo cippoɗa ngo fello men ɗo. Seppa ƴawita ngo ɗo fello meɗen ɗo. Pendant 1 an, 2 ans. Shakhsiyya ma on bonay neɗɗo. Kolli ma ɗi fof wonay pegge. Nduɗa no fusi, nduɗa no huɓi, mi mortinoɗa koyngal an ngal wayliti. À la fin de compte ko non. Shakhsiyya ma on bonay. Koyɗe ma fof sancitoto, fof wonay fara. C'est comme ça, travaillez-vous, levez-vous de travailler. Levez-vous, vous les jeunes, éduquez-vous, cherchez les métiers, cherchez de savoir, travaillez. Chacun de nous doit besoin de maisons, bonne maison, bon véhicule, bonne femme. On ne doit pas paresser, on ne doit pas mettre, croiser les bras. Vous voyez, haray ko ɗum woni ko hutuba on tori en, noddi en, jeeji en. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.